bandiraɓe senan musidɓe yegi on koɓe ko yawmen Nandi TV ɓe galle Thial machallah hande ko batu waɗata ɗo e galle Thial non juma juula sappo e joyi ñin aljuma sappo e joyi lewru juillet tawñaje nogas ɗiɗi non dendagal ɗo galle ceerno ngam notade ceerno e yamde ceerno gar batu waɗa inchallah hande o ɗo gonɗen e waɗa aljuma on ji kewe yimɓe machallah Kalau certi jangan kalau ekor joranya. Machallah ɗum non ɗo ɗo caali ceerno ɗo ɗam notade butu o machallah eɗen gandi talata garoɗo on sérifaji machallah hande ko ganduɗa ko mawɗo e sérifaɓe tawi serama tichani keddiɗo hande e nder Sénégal keddiɗo hande e nder Afrique on mi ara ɗo e ndema ndegguno talata garoɗo wadde fayida ko Cheikh Tidiane tan ene arta wayde ndema ndeggunas omo waala ɗo balɗe ɗiɗi so Allah ko jaɓi on mo ganduɗa ko mawɗo sérifaɓe hande gonɗo tan to Algérie machallah o marɗo en talata garoɗo e ndema ndeggunas waɗo goɗɗi wadde ha so jiiɗi beele Cheikh Tidiane toon woni arde saabu ko mawɗo e ɗo woni arde ji mawɗo ko arde wadde bakkiɗo e Madina Gounass so Allah ko jaɓi kam ko on sérifaji noon waɗ ceerno yamiri so Allah woni ko mbara ɗi mbawa jaɓɓademo no fewi no fewi no fewi saabu ɓeyda dental ngal sambol jarama de kamɓe wawa wadde abonné e Nangue TV Sénégal wadde chem machallah kala ko jolli inchallah ñato ko en joldu hen inchallah mawɗa gam hokkude bandiraɓe julɓe mbiɗen ni mo ganduɗa ko mawɗo mo ganduɗa ken hiɗe taniraɓe Salam Tidiane hande on jaari en ara e talata garoɗo ɗo e Madina Gounass noon ɓayda Cheikh Tidiane goto woni arde ɗum noon ko ɓeydare ko ɓuural manggal no fewi wadde noon e on saaha noon en gandi so waɗi mo walde balɗe ɗiɗi kanko on ɓeydare mbiɗen ni hande ko batu ɗo e galle ceerno ñande aljuma sappo e joyi juillet tawñaɗi e nogas juillet machallah e yam noon ceerno on saaha bandira foof noon ɗo e galle ceerno machallah e nan ɗo kadi ɗo caali ceerno ɗo inchallah mawla gam ƴettade heɗade discours ceerno inchallah mawla ƴettede nagal badɗe balɗe jarta fewi no fewi no fewi ɗum saaha eɗen ndewdi golle ɗe kala ɓe ganduɗa ko rewaniɓe Nangue TV Sénégal kala ko jom humpitade gueɗe no jarata inchallah mbiɗen ni hande ko aljuma sappo e joyi juillet tawñaɗo en ɗo e caali ceerno min gam ƴettade notade ceerno leddi dental ngal fof caali ɗo
bandiraɓe fof yimɓe ngari e keewal e feewal ngam ittade waɗi feere noon to ceerno koɗon ɗo maccal on ji machallah. Machallah kalki heewi tedduɓe machallah bandiraɓe ngari no wartade ceerno mbiɗeni machallah jii ceerno Djilaluddin machallah ceerno Thiam ceerno Baba Galle Thiam ceerno Ibrahima Diallo Thiam machallah ceerno Ousmane Thiam bandiraɓe fof nan ɗo jooɗi inchallah mawla ceerno ara joni inchallah nan ɗo jooɗi men fof eto heɗade inchallah mawla min mbaɗɗuma direct e chaine men YouTube mo Niayes TV inchallah ngam humpitde bandiraɓe inchallah mawla no mbiɗen ni e yamirde ceerno ko mbi wonde talata garoɗo so Allah hono ɗo jaaɓi wonno mawɗo sarifaɓe Cheikh Ahmad Tidiane keddiɗo hande Afrique omo ara ɗo e Madina Gounass o waala ɗo balɗe ɗiɗi wadde ɗum ko ɓeydare dental ngal ɓeydare Sénégal ɓeydare julɓe kala e kuuɓal ɗum ko garoɗo talata o walla balɗe inchallah. Ceerno Ceerno Ibou Mar Ceerno machallah nan ara ceerno Ibou Mar Ceerno nan ara non men eto walla hono abda jeeɗi ceerno Ibou Mar Ceerno ara ceerno Ibou Mar Ceerno nan ara no man nata dental ngal ceerno hamme keɓe on ara kanko no etade nantinde inchallah ceerno Siraji An ene kadi nara ceerno Siraji An kadi nara koye ɓe ganduɗa nantinoɓe dental ngal nantinanoɓe ceerno nan men eto joni heɗade discours o inchallah mawla
Alhaji Moussa ni so tawi aɗa ɗo e batu he battoɗaga aɗa sohlaga Alhaji Moussa ni Chairman Sharif Umar Chairman assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. We jettina salminadu Chairman e dental he no kalirmoɗen hanki jamma to jamatoni wonde Chairman ina teddinira dental ngal wonde hoɓɓe ina jogori arde تانو شيخنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه قلنا خليفة هن أقله وني خليفة تجاني ينكو بفوف كلا بمبالي وندي أدنه واري هنكي دكارو etinto ndirde laamu Sénégal e laamu Algérie omo anni noon yettade gaayi e nokkuuji galleeji seeramɓe gonɗi e leydi he kala heen ɗo Allah ñaawi yo yetto o yetto Madina noon ne ɗima heen omo anni arde ɗo ñande salata nde so Allah jaɓi o wona ɗo ha alhamisa o fuɗɗo ruttitade omo arda e yimɓe en ganda tawono foti kono eɗen ɗamini ɓe gonata seeɗa wonɓe o ummodi Algérie wonɓe o tawata Sénégal ɓen fof ko gardowo e mumen yettode wodani Allah en ceertani kam e taniraɓe Cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ene wayno ñande fof eɗen gondi e mabɓe kono noon ko Allah jola hertinde e dokke fof o hertina ɗum ɗone kadi ko kertingol mawɗo maɓɓe o kamɓe taniraɓe Cheikh Tidiane lomtiɗo hande galle makko lomti e dendangal almuɓe makko on so wiyama ina ara ene jogui keriri ɗum ko teddungal ceerno men noon kala ko woni teddungal ceerno men ko teddungal dental ngal ko teddungal tijaniyankoɓe fofof ko teddungal julɓe fof wadde ceerno ina tintina en ɗum omo teddinira en ɗum kanko ɗon tan o haadi o tintini en o teddiniri en ko heddi ko noon ɗum ko geɗal meɗen so Allah ina rokkuma neɗɗo kanko woni ceerno ma ko dañƴa e Cheikh Tidiane fof koye juuɗe makko rewi
radiyallahu ta'ala anhu on so ina heɓa koɗo saatini aɗa foti darade en ngala ko wona ceerno radiyallahu ta'ala anhu koɗo mo dañata ɗo on on eɗen nganndi ko keeriindi woni heen kadi leydi ndi fof teddinanmo gooto fof waɗat heen no waawiri enenne noon mbaɗen heen no mbaawirɗen kala no mbaɗannoɗen hanki e hecci hanki goɗɗo laawol yoɓur ɗum gooto e meeɗen fof yo waɗa hadiya cheikhana ahmed tidiani radiyallahu ta'ala anhu o waɗa heen doole makko o waɗa heen sembe makko mbele joo e moƴƴere allah e jurumndeeru mum e ɓural mum eɗen kawridine ummude ɓernde ceerno eɗen almuɓe ɓe so allah hawridini en umnude ɓernde ceerno haajuuji men fof kumtima ñande fof eɗen ndiya allah ina ɓeydana en ngoɗo wuro nde mo sintetende no alhaaliiji mbaano ñande heen e ko daasi e wuro hee e sifaaji e geɗe ɗum ɗo ko caɗeele ɗuma ko newuyaaji haa yettii ñalawma hannde o eɗen nganndi baylagol mangol ina woodi eɗen nganndi moƴƴere mawnde ina ɓeydii yettoode woodani allah ɗum noon alaa ko rokki ɗum so wonaa wonde e diine hee ene golla sunna o ene golla tijaniya o ene woni almuuɗo ene rewi caggal ceerno ene heddii e yamirore kala ko dañƴen ko ɗum rokki en ko dañƴen e diine men e sunniyankaagal men e tijaniya men e enɗam men e koddigal men e jikkuuji men e jotodiral men ko ɗum rokki en ko wonaa ɗum ko haajuuji men adnoyankooji ko dilleten e muɗum ko barke ɗum rokki en eɗen jettira ɗum allah eɗen jettira ɗum allah eɗen jettira ɗum allah kala mo yawi barke gootel e geɗe ɗiɗi a heɓaani walla a anndaa ko wiyetee barke enen noon nde wonnoo eɗen nganndi ko wiyetee barke kadi allah ene waɗi e wuro hee barke eɗen nganndi barke yettoode woodanii allah eɗen ndiino allah waɗani en eɗen yettira ɗum allah eɗen nganndi gooto e meeɗen ene dillina ɗo sabaabu so tawii koto baŋnge demal walla koto baŋnge julaagu walla koto baŋnge ngaynaaka o dillina sabaabu tan o yiya allah waɗanamo sutura waɗanamo heen barke haa o watta dañde ko ɗannotonooɓe ɓe ina daña woɓɓe heen ni haa watta dañde ko ɗanniiɓe dañaani ɗum ko barke eɗen yettira ɗum allah tawde rokki en ɗum noon ko armudaagal men tawde ko ɗum rokki en ɗum alhamdulillahi rabbil alamina tiinnoɗen e kala ko ɗumnata ɓernde ceerno so tawii gese ɗe ngarii dawol cakkitiingol ɗoongol no mbaaɗen heen ni ene njaaruɗen ni ene ngollirɗen ni mbaɗirɗen ɗum ko ndaartude weleede allah ko ndaartude weleede nelaaɗo allah
sallallahu alayhi wa sallama ko ndaartude weleede cheikhana ahmada tidiane radiallahu taala anhu ko ndaartude weleede ceerno en ndaartii ɗum toon hannde nde ndaarten ɓernde makko e teddinandemo koɗo makko garoowo o ɓernde makko ɓuuɓa haajuuji men ɓeydo humtaade ko raɓɓiɗi e haala mbaɗen hadiya cheikhana ahmada tidiani radiyallahu taala anhu ko ɓuri no mbaɗirannoɗen so en mbaɗii noon e barke ceerno ma en dañ ko ɓuri ko dañannoɗen allah ene jogii ko gasataa o alaa heen haaju ko enen ɓe o tagi ene kato jini ɓe ko enen o moftani ɗum so en ndaartii kala no ndaartirɗen e sifa moo welaa o rokka en jettiimo en ñaagiima o ɓeyda so en jettiimo en ñaagiima o ɓeyda ko noon tan hakkunde neɗɗo ko noon tan hakkunde men e makko enen en ceerataa e hatujinde kanko o gaynataa dokkugol sabu ko rokkata ko hay huunde ustotaako e kala nde o rokki yettoode woodani allah mbaɗen hadiya o neɗɗo fof yo ɗum yetto ɗum neɗɗo fof yo ɗum yetto ɗum kadi eɗen nganndondiri e koye men wonɓe allah newnani wonno wayi e woɗɓe ɓe gooto fof noon ɗo woni ɗo yo dillu ɗon sababu nde ndaartude ɓernde ceerno radiyallahu taala anhu hinnaɗen e hadiya hee yo on jogiiɗo kayit jogoo kuɗol yimɓe ɓe ngadda hadiya ko addaa fof ne kadi windee kadi o arata ko talaata hakkunde ɗo e talaata so hannde alaa heen ko balɗe tati heddii tiinnoɗen kala gadduɗo ɗo totti ɗum woni kañum ko heɓaani addude ɗo leeɗe wuro ngoo fof mawɓe maɓɓe ɓe yo ɓe toppito ɓe ndemndina ɓe gadda ko leeni fof ñande altine nde yataw arii kala ko neɗɗo waawi waɗde so kaalis mum so nayi mum ene hatodinaa tinnoɗen heen no moƴƴi yo allah newum yo allah wallu ustendille ɗe noon ɗum ɗo hadiya o ko tottodiren tan ara so tawi won addooɓe ko heddii ko noon jooɗoɗen ustendille ɗe nde wonno haala ka ko kamɓe keden ko gasaali taw ceerno ceerno ibnu umar ceerno o wii eɗen nganndi no mbaɗannoɗen so taaniraaɓe Chattidiani ene ngaranno ndeen eɗen nganndi no mbaɗannoɗen ko goonga noon zamaanu yahat ene wayloo ene jeyaa e ko moƴƴi so tawii heeroriima hono ɗaani no mbaɗannoɗen ni mbaɗen hono noon ngol ɗo laawol ceerno ene yiɗi koɗo o jaɓɓe no mbaɗannoɗen ni o teddinire no mbaɗannoɗen ni o duusee no mbaɗannoɗen ni mbatten heen haqqille mawɓe meeɗen ɓe gilay hasanteeɓe ɓe sukaaɓe ɓe yo ɓe ƴeew juɓɓudi no ɓe mbaɗirta haa jaɓɓungal ngal feewa haa duuso ngo feewa enen madinanaaɓe noon eɗen caɗaa jaɓɓungal eɗen caɗaa ɗum de en mbeeɓaaka ɗum eɗen caɗaa ɗum en mbeeɓaaka ɗum ɓerɗe ɗe ene laaɓi cel ene njiɗi ene teddini
ñande fof ɗum ina ɓeydo abbade ɓerɗe ɗe noon e ko ngoni e mum ko terɗe ɗe ne caɗa ɗum so en mbiyama yo en ndeek en mbeeɗaka ɗum so en mbiyama yo en deƴƴu en mbeeɗaka ɗum so en mbiyama so jaɓɓungal waɗi woto weloji jah woto motoji jah woto oto motoya yo en ndeek mbaɗen sappeji gonen e innude Allah so hoɓɓe ɓe ngari en dillata en daalata haɓe ƴetto haɓe jooɗo so en jaɓirama yo en garden seesa seesa tawa wona dille jooɗoɗen so en mbiyama yo en jooɗo jaɓenne kadi mbasen darade so koɗo ummima ena yaha mbasen abbade ɗumen jooɗoɗen ndeeƴen ko ɗum nde wiyete needi ko ɗum addanta en dañde ko poɗɗen hebde ko hay sa waɗi jawdi hay sa waɗi hunde fof ko wiyete needi ko so tawi tan woodi ko usti hen gonɗa koye bonnude teddungal ma koɗo o ko teddinirtama ko ila e ñamde haa e hadiya haɗa makko arde omo jogino ɗum toon teddungal hakkunde ma e makko ko wonde aɗa holli ka almuɗo Cheikh Tidiani aɗa rokki Cheikh Tidiani huɗum ay ɗum ɓuri mawnude e maɓɓe e ko tottetenɓe ko gandiren noon ko teddintenɓe ko ɓe jiya ɓe ganda ɓeɗo ko almuɓe Cheikh Tidiani eɓe netani Cheikh Tidiani eɓe ɗokki ɗum huɗum eɓe ɗokki ɗum gueɗal ko darteten toon ko ɗum rokkata en ɗum wona jawdi mbaɗeten ɗi ko mbaɗeten jawdi ko ɗum ko fodde hakkude men e koye men to almudagal men ɗo wa amma hakkude men e maɓɓe ɗum ko mbaɗantenɓe ko ɓuri mawnude ko needi ɗi gandiren noon mbaɗen hadiya o baɗgol moƴƴol goto fof yowat hen sembe mum e doole mum kala nde mbaɗɗa ɗum mbaɗanɗa ko hoorema koyema artata koyema ruttoto enen kay en majjani kala nde ɓumnuɗen darde ceerno haajuji men kumtima aduna e lahara yo Allah wallu Bokar Mabel so tawi aɗa ɗo e bate notoɗa ga mbaɗa ko yaari seeɗa kadi machallah oɗo saha koye rendinde hadiyo wona alhamdulillah rabbil alamin ceerno en beltinira hono alhaji Mamadou Lamine Debbo Salamata o waɗi hen 1 million ɓe waɗi hen kadi 200 kilos banana machallah o fuɗɗorima ɗum eyyi ceerno ya jarama ceerno men ceerno Oumar Ceerno o waɗi hen 100 ujunere en nani
Mamadou Lamine Salmata waɗi hen 1 million. Ahmad Tidiane Abou Dado waɗi hen ujunnaji 250 000 ujunnaji 50 gare ara ceerno on ngar en nani machallah en nani ceerno Ibou ceerno hoore mum waɗi 200 waɗi temedere ujunere o ceerno Ibou wallahi baɗuɗe kadi sifaw waɗi hen gaari duuɓi tati gaari tati ceerno Idrissa to ɗum kadi o waɗi hen gaari duuɓi jeeɗiɗi defode ko ngam jaɓɓorade inchallah Tidiane gonɗo e arɗo machallah ɓe Madina Gounass ñande talata garoɗo o wara inchallah hande o eɗen goni aljuma ko 10 juillet 2022 inchallah mawɗo Tidiane Ibrahima Ilu o waɗi hen gaari ɗiɗiɗi non bandiraɓe mbaɗen abonné no moƴƴi e chaîne YouTube mon Aguer TV o kadi vidéo ji kebɗe mbaɗen partagé bandiraɓe men woɓɓe machallah mbaɗum naftorade han ha nesso en jetti bandiraɓe kala e kuuɓaɗe jarni no fewi no fewi no fewi inchallah min dokka tan aadi tan so Allah lamɗa jooɓi ha sahaji goɗɗi so Allah lamɗa jooɓi ha sérifaji hoore mum ara so ari inchallah kadi min gaso kadi heɓden kadi eɗen kadi mbawa kadi naftude kadi en yeewiyankoɓe e yawmanaji bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe Alaji Baba Galle ceerno Amadou Hammad waɗi hen ujunnaji 9 450 000 ceerno a jarama yafuɗele on ɗon ɗiɗitimɗo kono nane Zakaria ngari Fouta yo waɗi hen ngari duuɓi joyɗiɗi eyyi ceerno men so tawi ummama ɗo kadi leeɗe ɗe mawɓe leeɗe ɗe yo toppito ko heeɓi hen fof gila e gayi haa e ɗanniri haa e kaalis yoɓe ndenndin ɓe gadda ñande altine nde ko leeli fof kono noon ɗo batu o kam yo yimɓe ɓe garta o ceerno wi eɗen paɗodiri e koye men toɗɗinoɓe alhaali gayɓe tinnane gare gaga ceerno sulaji ceerno Bassirou Thiam ga kaala noon no goto haala inde muɗum e holto woni on saaha o winda alhaali gayɗi Allah seydi Diallo legal nasrullahi o wi waɗi hen gaari ɗiɗiɗi Albasu Ndongo o yo waɗi hen gaari duuɓi nayyi gaari nayiri Babo e Dikko o waɗi hen ujunnaji 50 Issa Diallo to legal nasrullahi o waɗi hen gaari ɗiɗiɗi Mamadou Lamine Seydou Dioli ɓe waɗi hen gaari joyiri ceerno on jarama en jokken yebde e yaw men won Aguer TV e wadde abonné machallah e wadde abonné no moƴƴi no moƴƴi machallah e wadde partagé
Mouhamadou Siraji Cheikh Ahmadou Wan legal Mousdalifa waɗi hen ujunnaji nogas jarama Seydi Wan jarama Seydi Wan Ceerno Hammet Baba Saydou Ceerno Hammet Baba Saydou waɗi hen ujunnaji 50. kono kirriɓe gayɓe noon ɓe jiɗi ko garɗo ga banggue taw hakno sarani kala ɗiɗoɗo gaari yo ɗiɗoɗo ga banggue ɗo jaafoɗo lawol kare ga banggue ceerno Siraji Cheikh Bachir ɗo jooɗo wiɗo Cheikh Baro Baba Saïdou o waɗi hen ujunnaje nogas ceerno wima jarama Salim Jasrum to legal Rasulullahi waɗi hen gaari ɗiɗiri Khalil Diallo legal Kaano waɗi hen gaari nayyi gaari ɗum nayyi bisimilla alhamdulillah rabbil alamin weltare waɗi Abdoulaye Souleymani Diallo Abdoulaye Souleymani Diallo legal Sifa waɗi hen gaari tati jarama be Souleymani Alhaji Ahmad Tidiane Gollo waɗi hen ujunnaje nogas machallah jarama alhamdulillah rabbil alamin machallah lekken yewde Ayaw men Nangue TV machallah e wadde abonné e wadde j'aime machallah moƴƴi machallah lekken yewde Ayaw men Nangue TV e wadde abonné wadde j'aime e partager machallah on beltanama no